Bismillah Umar Doroko mi salminima mi salmini kadi bandiraɓe hettiɓe men walla jogorɓe darde en e télé maɗa o eyyi jarama no mbiruɗani ko ni noon woori ko caggal leydi gonnomi ni koye e congé e caggal mum ɓe téléfoni wonde toɓoji mawɗi mbaɗi Fouta e bonni galleji kewɗi e hunaare aɗa andi sa nani jaye baɗo noon ɓerdema dillat wodat ko tinɗa a yurmoto ɓe ɗum heptiɓe ko ɗum waɗi darnimi congé am gartumi ga hen pour ƴewde yimɓeɓe ƴewde ko kewi ton ko e ƴewde kadi hol balle no yimɓe mbawi faboradeɓe par ce que won hen jalti galleji mumen mbiyami ko jalti galleji won hen ko galleji bandiraɓe koɗi walla alors koye école koɗi ko ɗum wadde darmi ɗum tan mi ar jettimi ɗo mataw somi wodi mbami ɗo ko ñalawma goto Dakar ɗo patomi Fouta pour ƴewde ko kewi hami anda no foti ko nomin mbawi wallirdemi eyyi aɗa andi Fouta kam en toɓetono guila ko ɓooyi ene wawi ni taw won toɓoji garnoɗi adana ni ko ɓuuri ngoɗo tooɓo kono noon koɗanɗe e jiiɗam ko koɗanɗe façon koɗanɗe change aɗa andi so toɓino ndiyam immoto ko to kaaƴe to jimmoto ko jeeri o waama faya waalo faya maayo ene jogui lawol mum tan ɗo ndiyam rewata mais so lawol ndiyam ɗam heɓtama la budda ndiyam ɗam wodat ɗo ɓenni tan ma fusi nokku ɓenni ma debbe nokku mboɗo yakori ko changement ji baɗɗi kewɗi aɗa andi taliji mbaɗama ɗon won hen kadi yimɓe koɗi e laabi ɗo ndiyam rewetano aɗa andi usine phosphate goɗɗo nan ɗon donc no nature o no leydi ndi wano aɗa andi wahlima te kadi so ɗum so wahlima fonno rewde hen ko assainissement c' est à dire laabi mbaɗe ndiyam asane waɗe ɗo rewata kono ɗum kadi doole ɗum ko namni ko doole kewɗe namni ko moyji kewɗi ɗi ganduɗa mairie o ala ɗum taw ko ɗum waɗi ndiyam ɗam so waɗi ko hono ni tan waɗata nde waɗi nde noon yimɓe mbaɗi hen peeje mumen won hen nokkuji yimɓe kaldi ha kawri par ce que won hen ɗo yimɓe mbaɗa ɗon ɗum ɗo mumen walla koɗanɗe walla gueɗe mbaɗe noon yimɓe ƴeewi dal mbaɗi feere ha mbaɗi dévier ndiyam ɗam ha wawi yaltude mais yakaram kam ko waylade no yimɓe koɗirno adana ni hodde ɗo ndiyam fonno rewde e wadde tule ɗo wonano taliji e pomuji en e gueɗe mbaɗe noon ko ɗum mboɗo sikki takata ha ndiyam ɗam natta rewde ɗo rewanno waɗa beeli ko gonga ni hay adana e waɗanno beeli kono wayatano dani eyyi ɗum noon ko programme mawɗo ɗum kam en mbawa wiide hankkadi caggal hitande nde so toɓoji gaari ɗum honno ko wayni wattata ene wawi noon rentede kono pour ɗum wasa wadde eno yimɓe koɗori joni ni il faut que assainissement waɗe assainissement noon ko namni ko moyen ji kewɗi namni ko haalis kewɗi par ce que ma ase ndiyam ɗam waɗane laabi waɗe cimenté waɗe rigolaji ɗum haalisi muɗum ene galana ɗum tawa feere son jiini wona hunare tan hay guure mawɗe ɗe hay capital o oɗon jiiye won hen nokkuji ene mbaɗa ko gueɗe mbaɗe noon ɗum noon ko assainissement laamni mairie o budget mairie o wawana ɗum alana ɗum doole bon emin ƴeewa noon e coopération décentralisée c' est à dire jokkodirde e leyɗele goɗɗe e guure goɗɗe pour dañde hen ballal pour no yimɓe mbawir hayso mbawa wadde assainissement o no hanniri ni wooda kam ko usti so Allah jaaɓi ɗum kadi koye programme uji amen jeeya usine gonɗo e sara meɗen o aussi woni Somiva kamɓene so gueɗe mbaɗe dani waɗi emin ñagoɓe hay ngol ɗo lawol ni ɓe balli hen yimɓe balla ɗumen asde walla ɓe mbaɗa leydi ɓe juppa e nokkuji ɗo tuɗata kono ɗum fof kam yonani ko yonata tan ko woni gonga tigui tigui ko waɗe assainissement ɗum noon ko feere emin miijo hen emin ƴeewa no min mbaɗiri kono ko moyen mum woni komin ngala min ƴewata noon pour le moment koye coopération décentralisée so Allah haaji min ƴeewa jotodirde leyɗele goɗɗe e guure goɗɗe taw ko caggal leydi yimɓe ɓurɓe en doole beele ene mbawa wallude en e on fannu
ɗon gandi hôpital o ko gonga ko kalɗa ko ene wodi nde fuɗɗa ɓooyi nana ɓooya seeɗa gila e conseil des ministres délocalisé du président de la république waɗatno e région ji fof nde o ari aɗa andi région fof mo ari yimɓe muɗum ma ngar moni fof woyto hol caɗele mumen hunaare naɓe ɗe jeyano minene mumen jaaduno min goytuno e caɗele ko hôpital kam ene jeeyano hen ko fate fange santé président de la république wiɓe onon maire moɗon ko ene ardi société goto lonage mo ganduɗa kañum e liggey muɗum ko wallude ɗum ene jeeya balle ɗum noon mami yamirmo o mahana on centre de santé nde garmi ɗo henna caggal mum président de la république windimi lettre yamirimi yomi joddo e conseil d' administration mo lonage pour min ƴeewa haaldude beele emin mahana centre de santé mo hunaare o centre o noon mahama gasi kadi wona mahama tan o wi ko yomin ma min mbaɗa équipé min mahi min gayni min mbaɗi équipé sa ƴeewi hakkude maadi ndi e équipement ɗum ɗo ɗum ɓuuri 400 000 temedde 4 millions ɓuuri ɗon hakkude maadi mum e matériel mbaɗaɗo nder o matériel o nana nder to ñanden ministère de la santé ñanden ɓoyɗo ni woni lebbi seeɗa ministère de la santé yeehi toon waɗi mission goto par ce que mi yaha toon mbimi hankkadi min gayni yoɓe mbaɗan min affecté personnel pour centre de santé o waɗa fonctionné jaami toon ɓe neldi toon yimɓe en mission nde ɓe jeehi ɓe mbaɗi constaté ɓe gandi komin mbi ko ene woodi kono wonko manqui ɓe mbi il faut que min ɓeyde logement goto pour major o par ce que min mahino logement pour no wiyete kadi médecin o wono gardotoɗo hôpital o centre de santé o mahino logement mum min mahi logement major astafurlah infirmier d' état et sage femme d' état e logement goɗɗo pour stagiaire en heddino logement major o ɓe mbi il faut que logement major o mahe hono hojom min keñi mo sikki en hakkude lebbi tati mataw so timmi min mahi ɗum ɗo ɗum no wiyete kadi logement major o ɗum ne gasi caggal mum ɓe duttiti toon kamɓe ministère de la santé ɓe ƴewtoyi ɓe tawi ɗum ene woodi ɓe mbi joni ma mbaɗ min affecté personnel kono ha hande min keɓani taw normalement emin ɗamini hakke ken wona yimɓe joyo mi ɗamini mbinoma médecin généraliste waɗa toon affecté ma sage femme d' état waɗa toon affecté ma infirmier d' état waɗa toon affecté ma technicien supérieur en odontologie safroɓe ñiiƴe ɓe ma mbaɗe toon e goɗɗo technicien supérieur en labo waɗoɓe analyse uji ƴiiƴa minen ɗum ɗon en ko ɗum tan min paadi danaka kam so Allah ligguey o gasi han kadi ha wiccit ko ɗum tan min paadi matériel o hay mobilier matériel dadɗuleji en fauteuil aji en courte-carte en hay ɗum min coodi joni kam min paadi tan koye personnel waɗede affecté hanki tan guinnimi to ministère de la santé o waɗi kam recevoir no feewi o waɗi kam promettre également o ɗamini kam ko ɓooyata so Allah jaaɓi mi wawa hokkude date tan tawde mi yaaniɓe taw kono mboɗo yakori ɗo e dumuna dabbo so jikki bonani ko ɗo e lebbi tati so Allah jaaɓi mboɗo yakorimami he personnel o so personnel o ari tan déjà c'est fonctionnel matériel foof nan ɗon ɓe jahat centre o uddite min jiiɗa uddidde tawa personnel o arani sinon tan ɗum wawno waddede inauguré walla poste de santé gonɗo toon personnel o nawe toon woni infirmier d' état gonɗo toon e sage femme d' état o kono mi yiiɗa ɗum jinmi ko beele centre o ne waɗa fonctionné par ce que eɓe mbawi yaade tan fuɗɗo wayno ko ɗum ni tawa médecin ji ɗi garani jinmi ko ha personnel o ara on sanga waɗe inauguré mboɗo yakori eno kaldirmi e ministre o ni mboɗo yakori so Allah jaaɓi ɗo e lebbi tati mboɗo yakori mboɗo ɗaminimami he personnel o so Allah jaaɓi si mboɗo nana gueɗe mbaɗe noon pourtant noon chaque fois de nde gaddumi ɗon hunde hokkuma exemple tan jakartaji ɗi nde min gari e wadde formé sukaɓe pour daña permis ji min pecci koye hakkude leeɗe he permis ji ɗi par exemple min mbi ko leeɗe joyi nan toon légal foof yo addu yimɓe sappo maire noon wawata yaade kañum hoore mum suɓoto wiyata ko légal gadde yimɓe woɗɗon sappo
ko legal ngal hawrata adda yimɓe muɗum sappo ɓen mbaɗa formé ce qui fait que hakke 50 yimɓe dañi ɗon permis jakartaji ɗi kadi ne ngari moni fof wawano dañde jakarta somi yejjitani ko jakartaji sappo de mbo sikki addano legal fof min dokki ɗum jakartaji ɗiɗi ɗum kadi mbimi ko ɓe peccu hakkude leeɗo ɓe dokka sukaɓe oɗo so joguima naggam ene versa naggam ɓe cotto goɗɗo joni ni mboɗo sikki fuɗɗima jibinde gati nde jaami toon ñanden won leegal ɓe mbino kam ɓeɗa cooda jakarta goɗɗo wona ɗiɗi yanta e gogoɓe conno o kono ko mbiɗa ko bonnan ɗum souvent ɗum taki ngolɗo lawol nde gaddumi toon balle ko fati e maaro e diwlin e matlaji e daage ko gendarmerie gila mi arani ni gila nan mi haala ka tan jokkodirima yimɓe mbimi ko mbaɗ recensement o kadi wona yimɓe mairie tan mbaɗi recensement o hayso mbaɗi recensement ne ko gendarme brigade gonɗo ndendori o ko ɓen mbaɗata contrôlé ma yimɓeɓe jaaha toon mbaɗa déclaré masalan so tawi joni e légal hayre mi wi galle amen boni ɓe mbaɗi ɗum déclaré il faut que min mi yaha to gendarme en ɓe gara mbaɗa constaté wonde effectivement gallam boni on sanga ɓe binda indam e liste o on liste mo ganduɗa ko gendarmerie waɗi ɗum validé nde mbaɗata distribué nde ko sous préfet ene tawa chef de brigade gendarmerie o ene tawa min horam mboɗo tawa maire ene tawa e adjoint jam ene tawa e quelques conseillers municipaux ko liste oɗon min ƴefti nde mbaɗami ɗum distribué kadi mi anda sa yeeɓi ɗum e presse mbimi oɗo distribution wona politique mi hokkani ɓe gondumi politique tan ko jaayiyaɓe en dokka sa yi kadi mi addi ha chef de brigade gendarmerie ene waɗa ɗum dirigé e yeeso préfet pour que wona transparent haalama anecdote goto histoire goto hade mi yaade won suka goto ene caggal leydi téléphone wi kam wonde maaro nelduɗo monsieur le maire maaro nelduɗa hunaare ko de ɓe dokki hen autorité ji ɗi préfet ji en sous préfet rokkama kaari rokkama taw mi suwa yaa toon taw so weeti mboɗo jogori yaade nde jaami toon haade wadde distribué maaro ko ƴewmi ko huissier immi Matam mbimi yo ar limto kala ko adda toon ko eko bordeaux de livraison ɗimin nelduno toon ɗi yo ƴeew est ce que ko woni ɗon ko kañum ene hawri eko woni e kayitaji ko o waɗi procès verbal makko nan ɗon nde o ari o limi exactement hay kilo goto mankani hay sac goto mankani ganda donc haala noon wonde préfet ji dokkama ko wodani yimɓe bonnoɓe ne goodi tan won hen jahata tan ko bonande won hen kadi tawa ene cohli peut être keɓani hen taw ene woodi ni ene ponno jeeyede hen tawa jeeyaka hen won hen leedi wadde déclaré walla jeeyi koto mairie wadde déclaré ɓe mbi ɗumen mbimi tanka ɓe jahani to gendarmerie ha ɓenni ɓeydi liste mabɓe inde mabɓe e liste ɓen dokketake nde waɗete distribué kadi mi wonani toon kam ha distribution o fof gasi mais nde fuɗɗoto nde préfet ene tawa sous préfet astahfirullah sous préfet ene tawa commandant brigade o ene tawa min mboɗo tawa e des conseillers municipaux ɓe ƴefti ko liste ɓe puɗɗi kaari premiére gonɗo liste o ɓe dokki ɗum ko noon yaari ha gasi sa ardima hunde noon walla aɗa hoɗo a wiyete tan hay sene wonno ko ɓe kaali ko ene woodi ngolɗo lawol de kam komin hooram dari ɗum wodani mi wawa noon chaque fois somi waɗi hunde wonde caggal pour wadde vérifier ɗum ɗo kadi ma yimɓe ballami e ɗum ɗon kono ngolɗo lawol kam ko min hooram dari kadi mi holliɓene wona gonɗo e APR ten walla gonɗo e Amadou Kane tan jeeyi maaro ko ala ko jaayiyaɓe ko ɓen mbiya ɓe ganduɗa ene boniraɓe hay caggal ɗum balɗe ɓennuɗe sous préfet noddi kam wonde gouvernement walliti neldi toon senguji je crois ɓe neldi toon simaji ɓe neldi toon maaro en diwlin en mais no ɗumo hokkirano ni ko noon min mbi kadi yo hokkir so yehini kam ko fate ciment et zinc il faut ko yaha waɗa vérifier une deuxième fois waɗaɓe liste ɓe so tawi effectivement kuɓeji mumen koɗan ɗumen boni walla bonani ɓe koɗan ɗumen boni ɓe ko ɓen keɓata ciment o ɓen keɓata zinc o mi suwa dañ taw réclamation mba ɗum on sikki ma yimɓe mbaɗir noon bon ene wawi bon a yani ngolɗo lawol mi wima
mi addi gendarme mi addi sous préfet tawama bon neɗɗo ƴeewat tan sa yi mi waɗi ɗum jakoromi ko ma ɗum ma moƴƴu ma rewno lawol so tawi kadi min jii hen faayi ñande wonde mamin change gollal mamin change systéme pour que parce que enen fof intérêt meɗen ko yo moƴƴu aɗa andi so neɗɗo ne immo ne ɗacce ɗum ɗo muɗum congé mum ne rendina ɗum ɗo ne adda ko yo few wona yo ɗum ni min kam ko so woodi ko makki hen ganden kam wona ɗum wonno anniye o élection locale ɓoyata joni ara monsieur le maire ka candidat walla mi wonata candidat plemen gono candidat ko an wonata candidat menik an wonata candidat ala mi anda Allah andi ko janggo addata mi anda kono noon so tawi bisimilla ma bisimilla ma jarama kumbe